Ɗerewol Biiturus arandewol. O goto nder artuɓe tokkuki Yeesu, emo noddireno Siman. O goto nder kawtal tokkuɓe Yeesu 12. Kanko woni artuɗo waɗuki annabaaku, Yeesu woni kisnowo. Nde o waɗi annabaaku ɗum, Yeesu wayli inde maako Biiturus. E nder ɗemgal Aramaik, maana majum woni tafaare. E nder Helenankore bo, e ɗum wi'a ɗum Petros ko Biiturus. Yeesu waɗanimo alkawal, o artoto kawtal tokkuɓe Yeesu nder Urusalima. Non bo ɗum waɗi, tarari nder deftere kuuɗe lilaaɓe nder suuraaji arandeeji. Gaɗa ɗon ɗum neɓaayi, ɗum waɗi noon Biiturus wartira ardiiɗo kawte tokkuɓe Yeesu nder goɗɗi leƴƴi, ngam o waajina habaru belɗum. Nder maɓɓe, nder timmode ɗerewol ngo'ol, a yi'ay Biiturus nder leydi Babila, andiraandi leydi Roma. Nde Biiturus hokka ardaare nde'e, en jiyay binduɗo ɗerewol ngol emo wi'e Silbanus. O goto nder ɓe Biiturus huudata. Ɗerewol ngol windama ngam kawte tokkuɓe Yeesu ɗuɗɗe wonɓe nder leydi Roma. Hande en andiri ɗum leydi Asiya, ko e ɗum noddire Turkiya, gondi ley laamu leydi Roma. Biiturus nani habaru wiiki yimɓe na Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu e kallane. Romanko'en ɓe njooɗodi e kolla ɓe nganyandi e hallende. Ngam non Biiturus windi ɗerewol ngol ngam o sembiɗina ɓe nder torra ka ɓe jarata. Ɗum walli ngam ɗum holla ko woni nder ɗerewol ngol. Ko woni hoore haala maagol? O fuɗɗiri e hinnore, nden o nyamri yeeso e jimol maltuki Allah, ngam o holla mawɗum gonɗum nder ɗerewol maako e ko haani ɓe keɓta. O holli ko ɗum heɓtirta iyaalu tokkuɓe Yeesu ɓe duuniyaaru hallanta. Hallende nde ɗum hallanta ɓe holli kamɓe ma ɓe wa'ajinoɓe habaru Yeesu, ngam ɓe kolla kambuna nde ɓe ngoodi dow wartoyki Yeesu. Joni a yi'ay no hunde ɗum yahrata. Biiturus fuɗɗiri hownuki kawte tokkuɓe Yeesu. O noddiri ɓe suɓaaɓe Allah, sankitiiɓe nder leyɗe duuniyaaru feere-feere. Biiturus wi'i ka e njayri nder bindol maako ngol o windani tokkuɓe Yeesu, yimɓe na Yahudanko'en. E ɗo emo tindinira ɓe daga nder goɗɗe ayaje gonɗe nder alkawal kiingal, no Allah suɓiri yimɓe maako ɓiɓɓe Israa'ila, wato iyaalu Ibrahim. Kamɓe hoore maɓɓe ɓe njehi ɓe njooɗake nder leydi janandi. Boliiɗe ɗe Biiturus huutiniriɗe ko ɗuuɗi nder ɗerewol maako. Emo yiɗi yimɓe na Yahudanko'en ɓe torreteɓe ɓe ngi'a Yeesu, ɓe ngarti go'o nder iyaalu Ibrahim, no ɓe ngiilorto nder goɗɗe leyɗe. Ɗum famtataɓe, ngam noon e ɓe nganye e ɓe tefa leydi maɓɓe ndi goonga ndi Allah waɗani ɓe alkawal. Biiturus nyamri yeeso e jimol ngam o holla ɓe emo manta Allah kokkuɗo yimɓe njayri ngam ɓe danyite, ɓe keɓa hammunde nde yonki nder Yeesu ummiɗo daga mayde e baawɗe Ruuhu Seniɗo. Allah e noddira yimɓe ɓe ngara nder iyaalu maako kesum nder Yeesu. Ɗum iyaalu ɗum Allah yiɗi, o suɓi ɗum laato ɓiɓɓe maako, gooduɓe kammunde nder duuniyaaru ndu'u, kolloɓe yidde Allah e kammunde Yeesu no wartoyay ngam laamo. E dow yimɓe iri ɓe gooduɓe kammunde torreteɓe eɓe kolle nganyandi. Ɗum goɗɗum kesum e ɗum rarda hammunde maɓɓe bo ɗum fewre, e ɗum hoƴana yimɓe hakkiilo. Amma to en ndaari e ɗum wartirana neɗɗo kammunde, tarari torra gonka nder foofaango yimɓe ɓe, ngam hoolaare maɓɓe ɗum tabbitini kammunde maɓɓe ɗum goonga. Daga ɗo Biiturus nyamri yeeso ngam foɗki hakkiilo kawtal tokkuɓe Yeesu nder ɗerewol ngol, ngam ɓe luggina andal maɓɓe. Ngam noon o hokki ɓe hoore haala iyaalu kesum ɗum yimɓe Allah. O meti dow jikkuuji daga nder alkawal kiingal, e no iyaalu ɓiɓɓe Israa'iila njooɗori. Yimɓe na Yahudanko'en tokka ɗum, bono ɓiɓɓe Israa'iila acciri leydi Masar. Ɓe aliri riskuuji maɓɓe gaɗa e leydi Masar, e jikkuuji maɓɓe kiiɗi. Ɓe ngaɗi kammunde dow ko warata ɗo yeeso. Ɓe laatake yimɓe seniiɓe ɓe Allah, gaɗoɓe yahdu nder ladde, ɗum lenyol kesol burtingol, rimɗinaaɓe nder ƴiiƴam Yeesu. Kanjum woni sakkinki makki. Kamɓe ngoni ɓe yimɓe alkawal kesal, gooduɓe volde Allah, jogiiɓe volde Allah nder ɓerɗe maɓɓe, ngam ɗum wayla jikkuuji maɓɓe. Kamɓe ngoni haykaliiru heyru, nyiɓaandu dow Yeesu kañum e hoore muɗum. Kamɓe ngoni laamu Allah. Yeesu woni ardiiɗo diina, kuwanayɗo Allah, jooɗiiɗo dow mbattudi leƴƴi. To en ndaari ɗum kayɗini ɗum fuu dow ɗowdi ndi'i, yimɓe na Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu kallanteɓe. Biiturus hocci nganyandi ndi ɗum wanyata ɓe, o hokki habaru goɗɗum, kanjum yahri en yeɓre ɗiɗaɓre. Nganyandi ndi ɓe nganyete ɗum walliɓe ɓe anda kuugal ngal ɓe noddira nder duuniyaaru ndu'u, ɓe kokka habaru moƴƴere Allah nder leƴƴi. Biiturus sembiɗiniɓe
ɓe tokka dokaji leydi Roma ko da ɗum nawaniɓe. Emo andi ka nganyandi ndi ɓe kollete, ɓe torra ka ɓe torrete. To ɓe ummini hakkilo ɗum ɗon ɗum wallataɓe. Waɗuki noon ɓe ganyi ekkitinol ngol Yesu ekkitini ɓe. O wi'i, yiɗu ganyo maɗa e dow mbaraɓe holluɓe yidde. E ɗo Biiturus fooɗi hakkilo maɓɓe dow feerotirol ngol tokkuɓe Yesu ngodi, wato dow maccuɓe, rewɓe e dow no dokaji leydi Roma kolli no wuro haani joɗoro kamɓe Romanko'en naa ɓe tokkuɓe Yesu. Saɗɗum ɗum woni e ɗum yiɗi ko moye gonɗo nder ko ngoye wuro o hokka hoore maako ngam jagganaki Allahon yimɓe Roma. Amma Biiturus e andi saɗɗum gonɗum dow tokkuɓe Yesu. Biiturus wi'i, ɗum goonga tokkuɓe Yesu fuu wonɓe nder Roma, rewɓe e maccuɓe, ɓe fuu ɓe rimɗinaɓe nder Yesu, amma ɓe kolla rimɗinki maɓɓe naa nder umminki hakkilo e foɗfoɗtireki. Ɓe tokka ekkitinol Yesu e holluki yidde e moƴƴanki waywayɓe maako. Wuro ngo dottijo on o tokkuɗo Yesu ɗum yi'a feerotirol. Ɓe kolla rewɓe maɓɓe yidde ɗum feerotiray e no Romanko'en joɗori. Worɓe e kocca hoore maɓɓe ba Allah, e ɓe njiɗi ɓe mawnine. Biiturus e woodi kammunde ekkitaaki yidde Yesu waylayi jikku maɓɓe e baawɗe gonɗe nder wolde e nder ekkitinol holluki moƴƴere Allah. Andinkiɓe boɗɗum gonɗum nder goonga e dow laawol ngol Yesu ekkitinta. Biiturus e meta dow ko andi dow tokkuɓe Yesu emo andi e ɓe kallane. Ngam non emo siftorana ɓe ko rentiɓe ɗo yeeso. O siftorani ɓe bo Yesu ma no hollira nganyandi o wara. Yimɓe kalluɓe ɓe kolli bawɗe maɓɓe dow maako, amma e goonga ɗum o maayi ngam hakkeji wawanɓe maako. O bo rimɗinama, o ummitake e yonki nder bawɗe Ruhu Seniɗo. E noon Yesu teddina, o warti laamiɗo dow ko ngole lenyol. O heɓi bawɗe dow ko ɗume Ruhu. Gaɗa ɗon Biiturus ekkitini dow waɗuki baptisma ko hollata neɗɗo o tokki Yesu. To en ndaari Nuhu ɓe kisnirama ndiyam naa e bo bawɗe darnoɓe, e ɗum holla ɓerɗe maɓɓe ngaylake nyumo maɓɓe ngam ɓe kawta sumpo e Yesu mayɗo nden ummitiɗo daga mayde. E joni e ɗum waraɓe ngam tokkuki Yesu e dow hammunde nde ɓe ngodi. Ɗum e holla teddungal e laamu. Ɗum waɗi Biiturus sembiɗini yimɓe ɓen, o siftorani ɓe e boliɗe Yesu e wi'iki tokkuɓe Yesu ɓe koccira ɗum teddinol e welwelo ngam hallende nde ɗum hallanta ɓe. Non no halliranano ko nder fina tawa ko nder ɗaɓɓitki ardare. E woodi niɓre sembinɗe nde ginni e halluɓe e ko kuwata, e ɓe ummina nganyandi e hallende. E haani ɓe nganya hallende, ɓe jogo hoolare dow Yesu e ekkitinol maako, e ɓe ndenti wartoyki maako. Nyannan fa hallende no do'etende. Biiturus timminiri e do'aare ngam bawɗe Allah sembiɗinaɓe. O lildi woɓɓe maɓɓe hinnoore daga nder kawtal tokkuɓe Yesu wongal nder Roma, leydi ndi ɗum noddirta Babila. Ɗum wooɗi. E ɗo Biiturus hoosi no annabo'en alkawal kihingal ngaɗi. Hamɓe ɓen noddiri leydi ndi Babila ngam e ɗum holla siya goonga e hallende nde yimɓe ɓen ngoodi. Leydi Roma warti Babila kesum, leydi ndi yimɓe Allah nganyete. Ɓe ndiwama daga nder gure maɓɓe. Ɗerewol Biiturus arandewol ngol kayɗiningol e ngol siftorana tokkuɓe Yesu kammunde maɓɓe e nder torra ka ɓe jarata. Yimɓe Allah paamaka ɓe ɗuuɗayi ko nden, ɓe kammaki ɓe keɓay nganyandi ngam ɓe suɓi yonki les laamu goɗɗum feere, wato ɗum Yesu. Fuu e non nganyandi ɗum laatanake ɓe bono dokkal nder kawtal tokkuɓe Yesu. Ɗum walliɓe ngam ɓe kolla woɓɓe ɓe njiya dokkal e yidde nde Yesu gonɗum nder kammunde nde ɓe ngoodi nyalnde nde o wartoyta. Ɗum woni ko ɗerewol Biiturus arandewol saawi.